heɗitoɓe e daroɓe shiri ɗum barka ɗum hononde fulɓe garayɗum to suudu radio FM gonduɗo hayre zinariya. Jaɓɓama min e ɗum wakkati inde am Ibrahim Abubakar Kunga bono anduɗon emin garda e hoɓɓe wakkati yakil wakkati ɓe ngara ɓe ballira en dow ko handi ɗum bolba, kadi bo ɗum rara hundeji tedduɗi, onon ma min hokka on wakkati onon ma natton hokkon shawaroriji moɗon daidai. To hande alhamdulillahi nangol mangol mi wondi, fuɗɗam to jungo am nyamo emi wondi e kanko sista boftuɗo wargo ɗo nihi, sista Sadiya Abdullahi, jaɓɓama e nattol. To alhamdulillahi, sai mi wondi kadi international comrade, comrade Hussaini Abubakar jettaɗo, comrade jaɓɓama e nattol. Min gettima be jaɓɓago min warugo unity. To min taski to Allah muyi. Amin. Fuɗɗam emi ɓeyda yettugo kan Hajiya Sumaya Abubakar, janguɗo teddorgal ɗum programme to ardungal mako ngal muryal Fulani Peace Initiative Network, Hajja Amma a hinnama. Comrade, hande bo to dai ha mi alaka kawai, en gondi hundeji ɗiɗi ɗi dareten, kadi bo nanoɓe e daroɓe onon ma min giɗi famumin boɗɗum on natto onon ma hokkon shawariji moɗon. Fuɗɗam leydi Gabogo wuli, leydi wuli, ko woni yeso joni ko ɗum innata nyalde alhamisa 1st August ko ɗum wi'ata ɗega watan takwas, e ɗon protest ɗin ɗum noddi ɗum mbi'i komoye burto ɗum yaha ɗum waɗa goɗɗum ko ɗum bi'ate ɗum holla gomnati lalle nder hundeji gonɗi ɗi talakajo ko woni joni to nder ko nanata to gonga hunde nden ndi yari ɗum mabungoru, ngam non wai talaka ummoto habtano hore muɗum. Emi yiɗi ndaren position fulɓe, enen fulɓe to fere enen fulɓe koye woni position meɗen to nder, handi gaɗen joinin protest ɗum na, ko bo handai gaɗen joinin majum, sannan kanjum irin zanga zangaji ɗum watta ɗum koye woni alfanu majum to yimɓe leydi, sannan ko woni shiya alfanu majum. Sannan ɗiɗaɓa, nyalde en nani kan ardiɗo leydi ko horejo leydi President Bola Ahmed Tinubu mo waɗi goɗɗum committee bi'eteɗum bono ministry ɗum yiɗi waddugo under livestock, under ɗum okki kanko ardiɗo party APC mo leydi Dr. Ganduje mo ardo committee ɗum ɗon, wonde nder committee ɗum ɗon en nani inɗeji fulɓe ɓe anduɗen, en nani bono kanko professor Tahiru Jega ardinoɗo INEC, en nani bono Sani Momale en, Dr. Salim meɗen to Plateau ɗo ni fu en nani inɗe maɓɓe nder committee ɗum ɗon. To lallai hunde wonɗon nde ɗaɓɓitinoɗen ko neɓuno, to amma en keɓai nde sai joni. So ɗum ma emi yiɗi en darai koye woni alfanu ministry ɗum ɗon to ɗum tiggama, koye woni alfanu majum to fulɓe gonɓe to ladde, na fulɓe ƴamɓoko en gonɓe to garire ɗum waɗa turanci ɗum ƴaɓɓo ɗum. Mi wartai dow hala an ka fuɗɗam, mi fuɗɗirai an comrade jettaɗo. Fuɗɗam dai mi ɓeyda lalugo ma e jaɓɓago ma, yiki na lokaci sosai gonduɗa, hande ani hande jango ani non dai mi andiri struggle maɗa. Fuɗɗam dow halanma protest to Allah yari en nyalde alhamisa. So a matsayi maɗa ɗum comrade jo, sannan kadi bo pullo habduno fulɓe e fulaku to leydi, leyɗe e leyɗe, an koye woni ra'ayi maɗa dow kani? To alhamdulillah, keɗitotoɓe, on gondi be denɗiraɓe moɗon daidai no nanuɗon. Goɗɗo fere mo jaɓɓoyam be warugo unity, min kam na mi koɗo, komoye fu e andiyam, especially ndattoɓe gure social media ɓe andiyam, ɗum Hussaini Abubakar andiraɗo gettaɗo fulɓe Africa. Min ra'ayi am ko mi wi'a ko handi fulɓe njada e handi ɓe anda ɗum hunde ɗum taskani ko wi'ata zanga zanga ko yimɓe leydi ardi, goɓɓe ardani ɗum waɗai. To min komi yeccata fulɓe ɗum min e ra'ayi am,
ɗum nafata en. Ngam iya komi andi komi wari mi yi ko ɗum waɗata Nigeria e ɓe yasi leɗɗe wala ko ɗum nafata. Ko je mi wi non to ɗum waɗa fuu wakkati ɗum waɗa e ɓawo ɗum waɗama a nanta ɓawo ɗum waɗama woɗɗum wailake ko wondono. Ɓurna ma fuu ɓawo ɗum waɗama sai nana goɗɗo wonnanama business center woɓɓe ɗaɓɓitoɓe ko nyamata ɗum talaka en ma ɗum yehi ɗum pusama ɗum wujjaniɓe ko ɓe ngodi. Ɓawo ɗum kadi ɗum janyai haure iri nde kabilanci especially plato meɗen hunde seɗɗa no janyai bone. Igo ire non hundeji ɗum kanjum waɗi min emi yi'a wala ko ɗum nafata en ɗum nafata ɓe ɗum waɗata hunde ɗum dow maɓɓe. Joni ma to a wari ɓe ngala to leydi to mayi ɓe leydi a fotayi baddoɗaɓe har gaɗaɗon ɗum hewtaɓe. Kadi ɓawo ɗum waɗama wala goɗɗum ko ɓe ngaɗata. Ɓurna fu ɓiɓɓe talaka en jahata ngaɗan joni ɓiɓɓe mauɓe ardiɓe a tawai ɓiɓɓe maɓɓe yasi leɗɗe ɓe ton janga ko ɓe ton to business centers maɓɓe to ko nafata ɓe. Enen bo en ɗo ɓi talaka en kauri en jehi en ngaɗi ka goɗɗum ɓurna fu ɗum wara ma ɗum waɗa ka warugo en ɓawo ɗum wari en ma ɗum lallina ko woduɗen afta kuma ɗum hoccata goɗɗum system yimɓe majum min emi yi'a komi wi'ata fulɓe munyana ɗum hunde mi wala ra'ayi majum bo ɗum nafata en wala ko ɗum nafata fulɓe. To comrade mi wondi ƴamgal amma ha mi soƴƴoroto kan sista to mi on garɗo ƙila ra'ayi mum wawai wartugo ko sista Sadiya raro ko kan comrade wi'i kadi bo mi nana modiɓɓe e mauɓe sosai to leydi e nodda e mbi'a a'a to ɗum burto. To amma woɓɓe fa kadi e kolla ɗum protest fa kanjum tan woni ɗemgal ngal gomnati nanata har kadi bo ummo waɗa ko handi. Yimbo a dalili protest ɗum mbi ɗum waɗai ɗum fa gomnati fa waɗi hundeji ɗiɗi ɗi hasi waɗugo duuɓi e duuɓi. Nandanan gomnati doggoyi bi'i e ɗon minimum wage ɗum albashi ɗum gomnati ɗum darino dow 70,000 ko neɓuno. Gomnati e nani magana protest ɗum fawroyi nandanan heshi Kenya horejo leydi waɗi sainin majum. Kenya sai pinduɗi nyallidiɗɗe en kadi gomnati fa bi'i fa waddi marori di teddorgal mairi 50 kg ko ngaye buhuwa ɗum sorainga dow naira dubu nawa 40,000 fu e dalili protest ɗum ɗo. Sannan majalisa Kenya ko joɗi kamɓe ma ɓe mbi'i maza nepa ɓe shoƴƴo jaɓango duniya shede bill daidai e no ɓe jaɓiraino denno ɓe itta ɓeidol shede ɓe ɓeidi kolɗon fu e dalili fa protest ɗum inni ɗum ɗo. E ɗum yi'a kadi ko hewta nyalde protest nden gomnati waɗai ka waddugo hundeji tedduɗi gimbo koyi duniya jangoyi etal jangugo huwirgo e iya ɗemgal ɓe famirta. An e protest ɗum na kanjum sai woni ko handi ɗum waɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Maybe dai min koya andi Indian Sadiya Abdullahi Adamu daga Basa. Protest ɗum alkhairi ɗon rashin alkhairi ɗon. Amma to on dari on gi en mbi en burtoto protest woni advantage protest ɗum burtotoɗi. Enen fulɓe to en mbi en burtoto protest min mbi'a advantage majum kwata to meɗen. Tarari a yi moye andi ka meɗen ma to leydi ɗin to first. Enen fulɓe en ɗon fa kila ko en burtake protest ɗum goɓe gatta achieving majum. Gaba ɗaya to en dari enen talaka en ma ɓe ɗo ma mi wi'a fulɓe gaba go'o talaka en hande to en burtoto ɗum wi'a ko ɗume religion wurto protest. En burtake protest ko woni amfani protest. Joni to on dari on gi hanko shugaban ƙasa on ma gaba ɗaya mo to Nigeria ɗo. Shugaban ƙasa on gaba ɗaya to on dari mo wala to Nigeria. An en mbi en burtoto protest moye ɗan majalisajo wurtoto protest. Moye gomnajo wurtoto okei en ɓiɓɓe muɗum mbi'en hande en jaadi maɓɓe en burtake protest. Kowa ɓiɓɓe maɓɓe leɗe yasi. Enen kawai jarata bone. Komi andi kawai sai dai so'itoɗe ngaɗen inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa so'ito ga Allah. Both Muslim and Christian kowa hotana Allah. En kotu kowa joɗo waɗa addu'a. Addu'a no handi wallitata en amma mi yi'a ko wallitata en kwata to Nigeria to na addu'a. Protest wallata en komai sai dai wahala. En hande en ngaɗai protest a wulani bandiro ma shahuro a fi goɗɗo a nauni ɗum. Amfani protest kenan mi yi'a amfani protest. Min ko mi andi kowa hotana ga Allah. En joɗa ngaɗen ka addu'a en ngaɗa ka istighfar. Kila Allah lamiɗo wallita en har Allah walla en gwamna en ɓen shugaban ƙasa en ɓen
e giya gonɗi meɗen e dufa ɓe ballita en. Amma ɗum protest min mi yi'a amfani majum kwata kwata to enen dai talaka en, more especially enen fulɓe, min mi yi'a kwata kwata advantage maɗum to min. Sista wato kami bino dai on gardu ra'ayi mon wartigo, amma har joni comrade ƴettaɗo ha mi wartowa to maɗa. To on raari talaka fa banye ɗum dole ma ummake fa o hewta heɓana hoore mum enci. Ɓe ɓe ngulleten ardiɓe ɓe neeɓi ɗum neeɓi ɗum wulla ɗum neeɓi ɗum wulla. To ndaare ko ɗum ummani haala protest ka ɗo, raaru matakiji ɗi gomnati jangi. Bo to on ndaari goɗɗe leyɗe ɗon leyɗe ngaɗɗe protest ɓe ngaɗi achieving hundeji ɗuɗɗi. Hono to a raari Tunisia to Africa, to a raari Libya, to a raari Sudan, to a raari Egypt, Syria fuu ɓe ngaɗi protest bo ɓe ngayli hundeji tedduɗi. O ngi'a enen Nigeria hina iya solution meɗen ɗum wonɗo Allah yamɗini har joni dai. To alhamdulillah mi yetti ko a waɗaniyam yamal boni ni ɗum kangal mi maruno haaje. Ko mi yiɗi mi andina en dow ƴamal ngal ƴamuɗa. Bo nonno hanko comrade Halima o wi e wodi to zanga nafata, e wodi bo no waɗata ɗum nafata. Bo nonno mbiɗa leyɗe feere ngaɗi ɗum nafi, to Nigeria kam ɗum nafata en. Amma emi wodi noddago maungo ko yimɓe Nigeria ngaɗata ɗum nafaɓe kanjum woni, bo nonno o ardiɗo wariri ɓawo mo ardake ɗum nanayi belɗum, e ɗum numa to ɗum waɗi zanga ɗum wo'inai. Nani a wolwi wokka haala, a wi ko ɗum waddi haala kan ɗum waddoyi marori, ɗum waddi goɗɗe kuje, ɗum wi nefa ɗum tani yite. Ɗum fu ɗum issue siyasa, ɓe ngaɗai ɗum kawai ngam hakkilo yimɓe fukko de'ita. Ɓawo ka ƴaɓɓake kuma ɗum hotai no ɗum wonno. To na subsidy wartira ɗum fu ɗum mere ko ɗum nafata en. Ɗum nafata ɓiɓɓe Nigeria especially. Jon comrade ko woni noddata gomnati kawai koye handi kawai ɓe ngaɗa, ɓe ala ma hundeji ɗi siyasa ɗi njarata habaru ɗi ɗo. Yawwa min kawai noddango mi noddata gomnati kanjum woni arande gomnati latto ɗum subsidy ittaɗum ɗum wartire. Na'am. Ɓawo ɗum wartiri subsidy, gomnati latto e waɗa adalci hakkunde yimɓe, wala haala religion, ɗum itta haala kabila ko kungiya ko addini musulunci ko kiristanci. Ɗum janga ko moye no bo memuɗo goɗɗo fu gomnati habda jaɓanamo hakki mako, kuma iri ko hakkokiji talaka en gonɗi dow gomnati habda e waɗanaɓe. Enen ma talaka en ngaɗe munya gannen gomnati biyayya. Ɗum kanjum kawai woni ko nafata en to leydi ndi, ɓawo majjum wala goɗɗum ko nafata en. Allah balluma en. Sista a gurguje o noddi gomnati, an bo ko noddata talaka en kamɓe bo ko handi ɓe ngaɗa kamɓe ma. Min dai kullum ko mi noddata talaka en su'ita ga Allah. Na'am. Kila Allah irin halin layyaji ɗi gatten, enen ma en su'ita jogoɗen Allah, gaɗen ka istighfari, en ngadi karanci addu'a. So Allah bo acci en e haliji meɗen. To en dari en ngaɗa sabon Allah da yawa. Na'am. So ya kamata kowa su'ito tuba ga Allah. Na'am. Alen warwartirgo, alen irin hundeji ɗi gatten ni. To en mi yi'a to en su'itake en ngaɗa ka istighfari en toroya jomiro, Allah wallay en. Allah manga walla en. Comrade en nattai point meɗen ɗiɗaɓum woni haalanma committee kanko ardiɗo leydi. Lallai daidai point ɗum ɗo emi hinna mango kanko horejo leydi tiggugo hunde nden ɗon. Yen to en ndaari jippinoɗo mo meɗen wonta ɗon. To amma mo goɗake hundeji tati ɗi kewtayi ma ɗiɗo, amma daga yake kanko neɗɗo wonta ɗon yanayi irin yaadu mako emo waɗa ko ɗum mbita due process na noyi. To mo nani goɗɗum ɓangare gaɗi against ɗum ɗon, to mo raari kawai hemo ala. Mo rarata kadi benefit majum to woɓɓe yimɓe kamɓe ma gonduɓe majority. So amma oɗo daga nyalde mo tiggi committee ɗum ɗon, neɗɗo go'oto woni mo nanmi o vurtake waɗi against majum. Kanko woni mo gi'eten ma da kanko ma emo ɗon to chaka meɗen, goɗɗo ardiɗo middle belt forum mo bi'e somebody Mr. Pogba. Kanko ummi a matsayi maɓɓe ɗum middle belt, ɓe jaɓayi ka haalanma committee ɗum ɗon goɗɗum magana ministry livestock kwata ɓe jaɓayi kan ɗon. To en andi dama ɓen ɗon kwata ko handi ma ɗum waɗana fulɓe ma kullum eɓe ngaɗa against maka, ko da ɗum waddanai ma leydi fago yeso, to dama kamɓe kullum eɓe lata kan ɗon. Ne gi'ata ministry ɗum ɗo ɗum nafnai en enen fulɓe musamman gonɓe nder ladduɗe. Alhamdulillah ɗum ministry ɗum nafanai en.
nafol bo ngol wala kerol, sey ni to enen fulɓe ɓen kallotiri. Ko waɗi mi wi non ɗum wi ɗum ministry ɗum fulɓe, to bo emi hammo fu okketeɓe koroje to ministry ɗum non fulɓe, daga ɗum fulɓe. ɗum duroɓe fa ɗum mbi Allah yamɗini. To ai pullo fu no gaynako. Nam. To no ɗum wi pullo fu no gaynako. Non. Ko da yake mi nani goɗɗo yecci ba wana haala fulɓe jooɗiɓe nder wuroji mawɗi bano Abuja. To amma pullo fu no pullo. To ɗum okki fulɓe ɗum nafanay en. Ɗum ɗon ɗum janyay gomnati anda kam, ngam to na ɗum ɗon ma goɗɗum gomnati anda ma on goɗi goɗɗum ko duroton har numan waɗanta on. Saboda non ministry ɗum ɗon through ministry ɗum ɗon keɓeten en ja en mbiya ra ko giɗɗen bo daga ɗum ministry meɗen gomnati waɗanay en. Sey ni to woɓɓe ardiɓe nyukkinta kuje ɗen. Ɗum heɓanay en ko naftorten balliten en dura na'eje meɗen bono leɗɗe ko ɗum tufatanayi ko nanditi rigakafi e al'adas ko nanditi babe durngol wato pelle kenan, ko nanditi e goɗɗi hundeji nafanoji en har e ko goɓɓe andama. To ɗum wi ministry ɗum ɗon ɗum ko luggi, to mi wi mi dartu e mi wolwa en bonnay wakkati. Kuje nafoje e ɗon bo ɗum nafay en. Ko non en gaɗa welcoming e majum kuma en getta ardiɗo. Sister, ngola noddata fulɓe a gurguje lokaci meɗen dilli. Eya ete handi ɓe tokka har no ɓe ngarta ɓe nafno e ɗum ministry. Fulɓe meɗen gonɓe to ladde. To fulɓe meɗen minon gonɓe to ladde kenan. Ya kamata on nana da unity kusan kullum. To on nani halallaji ɗi min mettito ɗo. So ya kamata onon ma okkon goyon baya mi a kawtal hore kenan. Kawtal hore ɗum okkamin kawtal hore akan abubuwaji ɗi dan insha Allah min giya in Allah yadda pullo to mo woni kap ɗum karo mo heɓai ci gaba ko mo heɓai ɗum ɗojum wallital ko ɗume mi wi'ata mo heɓai ɗum wallita mo nafata mo ɗum hunde insha Allah. Fulfulde ma ko doggi nder kalmaji ɗiɗi tati mi doggete ay jettaɗo fulɓe meɗen gonɓe nder ladde joni ko andi kullo to ɗum waddoyi hunde to nde ɗuɗa jokkago gonɓe nder ladde. Ɗeya eteji fulɓe meɗen gonɓe nder ladde tokkata joni in a short time yaadu har ɓe nafno e ɗum fi. Alhamdulillah mi yetti ko gadduɗa ka nane mai kana wainoyam. Ɗum hamɓe gaɗanta hore maɓɓe ko warata ɓe. Ko mi yiɗi mi yecca ɗo to ɓe ardinay ɓe ndara hanuɗo ɓe ardina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wi'i wallahi to on ardini bunɗo to on jonoto wala ko nafta on keɓata ko nafata on. To fulɓe giɗi naftoro e iri ɗe kuje arande ɓe daɓɓita neɗɗo tilimɗo wato mo kirki nden ko tokki ɓe daɓɓita mo ilmu. Ngam goɗɗo on to ɓe ardinimo wala ko ɗum waddantaɓe bo ɓe giyata ɗum dimba non min ko mi wiyata fulɓe ɓe anda moye ɓe ardinta kuma ɓe tabbitina mo ɓe ardinta fu e mo wodi ilmu. Ngam ilimi kanƴum hollata neɗɗo no waɗata ko to ƴiwata waddana yimɓe ko nafata ɓe. Hamɓe fa goto mo ɓe ardini hanko woni ɓe hanko andi komen. To ɓe ardinayi fa mo kirki wala ko ɓe nanata wala ko ɓe famata ko ɓe hokka fu ɓe andata. Dimbo majum fulɓe komi noddata fulɓe ɗo ɓe ardina handuɗo kuma emi nodda ɓe hononde maunde ɓe tefa janguɗo jande zamani be ko waddi en duniya mai ma ɓe anda e ɓe ardina. Comrade mi yetti on fu mo a jare ndiyam powɗam ceɗɗam ha mi nana noddoɓe lokaci ɗum nde dillira noddomo fuɗɗam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To o fa o dilli ha ɗum nana goɗɗo kadi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wali jam mon shori aiki na tuɗe. Jam Allah rene ɗum moyi. On yerri Abubakar NNPC. To modibbo NNPC kodi shawari maɗa. Nana shawari. Na'am. Gaskiya min nani noddon ɓe gaɗi sosai. Allah sa mawɓe men gonɓe to dow ɓe nani noddon ɓe noddon. Amin amin. Kullum ɓe yetoto amma kadi hundeji ɗin gaba goo sai gaɗa ɗi fata yeso amma dai min gaɗa fata alheri Allah sa ɗi kawa ka fago. Amin amin. Moɗon jam. Amin tafi kenan min jetti sai noddo las. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah rene ɗum moye min boldata. Wanda Abdulmalik. To ko woni shawari maɗa. Na'am. Amin. Amin to shi kenan ma yauta. Amin. Amin amin. Wale da mako inda. Comrade
koye woni noddol maɗa won ƙarshe lokaci meɗen dilli. Noddago ko mi noddata fulɓe e wodi kuje ko ɗuuɗi ko hani fulɓe gaɗa ko nafata ɓe. Neɗɗo no waɗata ma latto indijin to leydi. E wodi kuje ɗe neɗɗo ma e mari ɗe latto indijin. To goɗɗo yi'a waɗi dungu ko temmere wato shekara ɗe hewti 100-200 to leydi wi'a ɗum sare kaka mum. E yadu gomnati na ɗum fellere mum. Shin hanum on ɗum indijin to wi indijin e wodi ɗerewol kollowol cewa hanum on neɗɗo ɗon ɗum kadin emo wodi identity. Nden to ɓe joɗi ma e ɓe godi ɗereji hani fulɓe anda fa to ɓe joɗi ko duuɓi noye gaɗuɗa. To a wala ɗereji fa nyande goɗɗum ummoyi wallahi a dillai. Ngem bo majum fulɓe min ko noddago mi noddata fulɓe to ɓe joɗi pat ladde be wuro wato birni e kauye ɓe kabda ɓe keɓa ɗereji to ɓe joɗi fu no ɓe gaɗata. Allah sako alheri min jetti. Ambo to min bo salamu alaikum siyasa wari ɗum yetti Allah. So please and please ko wurto ɗum waɗa siyasa ɗum waɗa zaɓe. Ko moye watta zaɓe ɗum na? ɗum delegate ɗin kawai. Amma en gaɗa addu'a Allah zaɓano en mo alkhairi. Inshallah bo Allah zaɓanto en. To e min giɗino da min humpitiɓe ɓe garoyi ɗo ai kowa mi wara min nana manifesta mawɗum. Inshallah ɓe gari. To inshallah sati garojum emin gaɗa fata ɓe garowayi. Amin amin. Nanoɓe e daroɓe bo no anduɗon kullum namba meɗen e ɗum WhatsApp. Shawarworiji to on gondiɗi on mbawai noddugo on mbawai togo min to WhatsApp bolbindiren hokkindiren shawarworiji ɗum wara ɗum waddaɗi dow jimbo en ngala lokaci ɗuɗɗum ɗo ni. WhatsApp number ɗum kanjum woni bono ni ko moye janga ko bindirta binda ɗum 070 63 53 5177 ha mi ɗauta 070 63 53 5177 on hinnama. Allah yarma en sati garojum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Comrade hinnama Allah gara ɗum hocca en hotoji. Barkanku da warhaka al'umman jihar Jos. Sunana Baba Solution wanda aka fi sani da mai garin gauɗin magani. Na zo ne daga Sayarwa. Da farko ina godiya ga al'umma wanda suke turo min